Onon to quartier wonno, min mbiya on teddi Aas, on njuumaani. Nde tawnoo so tawii leñol ngol renndi, wiyaama eɗen cuɓoo hol potɗo waɗde yeewtere conférence e nder ngenndiyankooɓe ɓe, neɗɗo suɓiimo Yero Dooro Mamadou Faty Diary, on njuumaani. Sabu no Pulaar wiyata ni, so barooɗe ndookiimo, Radio Dingiral. Waayooɓe pelli heddii ko kural gootal. Mbaroodi mammiiɓe tiindi mo e dental ngal, ellee tottetee ma taw ko Danna. Tawde ko kural gootal heddii, tottetee ko Danna. Kanko noon ko Danna. Eɗen paami kala ko ɓitteende waɗi, dow wuli, les wuli, kammu ngabbotaako. No wiyetenoo Deggaas meme e Gambi ɗo en Gambari meme moyto jala bonda suwa sige je ƴiƴam. Oon sahaa, Yero Dooro Mamadou Faty Diary so tottaama haalirde o heɓi micro, o ƴeewata kanko ko foti dañde ko, alaa, o yiyat tan ko leñol ngol. So en ngarii en tawii mo e renndo en ndokkat needi, nde tawnoo kanko e waawɓe no makko, ko wayno Jaalal Leñol Mamadou Samba Diop Murtuɗo, ko wayno El Hadj Baba Maal en, ko wayno Gelongal Fuuta, o mo ngannduɗaa ko Ndiaye Saydou Amadou, ko wayno Ibrahima Sarr, Ibrahima Moctar Dare to Ɓooti. E woɓɓe waaɓe noon, waaɓe noon, ɓee ɗoo ko ngenndiyankooɓe leñol, kala heen mo tawɗaa e nokku aɗa kanneeji. Eɗen njetta, njaafoɗon mi haala ɗemngal tuubankoore, mi wiya autorité ji. Maanaa, ɓe ɓe ngannduɗaa ko suɓaaɓe jooɗaniiɓe ɓeen so suudu sarɗiiji. En njii ɗo e ɓe ngannduɗaa hono député men Doudou Sagna. En njii ɗo député men Boubacar Thioub. Enen kam, en paami ɓe ndokki en geɗal. En paami kiram leñol ene jogii masalaha e nder renndo, haa ko ɗum waɗi ɓee ɗoo jiyaaɓe Allah mbaawi arde tawtoreede jonde waade. Ɓe mbii ɓe jonde mbaɗi, kono tawa enen ngenndiyankooɓe e koye men, suɓaaɓe men ɓe, sen mbismiima ɗumen arde e men ne tatti. Ɗum noon, kamɓe jaɓɓe arde ɓe ngoppa kala haajuuji maɓɓe, ngara e renndo waango ni, ko huunde welnde en no feewi. En ngarii kadi, en tawii ɗo ede haadi en, en tawii ɗo ede o mo ngannduɗaa ko Jallis, Ibrahima Ali Diallo, yimiyanke mo Mboyo Waalo. En tawii ɗo Amadou Moctar Thiam en. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Banndiraaɓe, alaa e sago wona weltaare no mbiiroɗen nii nde puɗɗorɗen nde. Hannde noon haala heewataa, joman haala en nan njooɗii. Welii en tan noon, won ko hollaa ɗo, won ko enɗini, ko enɗini ko, ko bonal, bonal ngal hannde o e nder leydi ndi wonande ɗemɗe ngenndiije. So tawii to bannge ayaawo habrirde, so tawii ko to bannge haalirde, ɗawre waɗi, boolume ɗe de ngulli, luuki, colli, ceri, cerki, cerki. Haalooɓe ɓe kaali, fellitɓe ɓe felliti. Ƴettuɓe ɓe jalo tan tawa ko wooroŋe walla ko kewi cawndiri koye mumen so ɓe kaala. Wonde ɗo e remoyde, ɓe kaali on nani. Kono heddii noon, mawɗo gooto wiino, waajotooɓe ngasaaji, ma taw ko nanooɓe e kuuɓi. Won kaalɗo ɗo wi en kaali, en kaali, heddii ko ngollen. Leydi ndi ko en njeeyɗen enen fof, hay gooto ɓuraani keddiiɗo. Ɗemngal hay gootal fawaaka e dow keddiiɗal ngal. Yannde nde so arii ko eɗen njaɓi. Alaa fof e nder leydi ndi ɗo winndaa e nder doosgal leydi Senegaal, walla alaa to njahataa wiyee aan a fotaani heɓde ɗum. Alaa ko ko kaɗɗen koye men, sabu bone men ko neemaade. So tawii en ndañii leydi ndi, ɓe yejjitii ko foti waɗde ko, alaa e sago ɗawre waɗa. Nde tawnoo so pecce ine peccee, nde ɗe peccetee ɗo a tawaaka walla mo ma tawaaka, so a tawaama jommbaani. Kono so tawii kadi ne, poɗɗo taweede ndeen feccere tawaama, haa nii o tottaama o wiyaama feccu o yejjitii hay hoore makko, ɗo de kadi ne haawnii. Sabu en ɗawaaka e leydi ndi, gooto fof ine faami e nder leydi ndi, gila hanki o e laamu hanki haa laamu hannde. Eɗen nganndi, eɗen njogii yimɓe timmuɓe ɓe ngannduɗaa nani doosɗe laamu, nan to suudu sarɗi, yo ɓe mbaɗ foddeeji maɓɓe. Enen ne, gooto e men ɗo tolnii fof yo waɗ fodde. Radio Dingiral Fulɓe. Fodde nde noon wonaa ngannduɗaa jogaade silaama, wonaa jogaade fetel, wonaa jogaade ɗi ngannduɗaa hoore maaje sawru, alaa, ko hakkille e feere. Hannde o ko hay hakkillaaji e peeje, yiɗande hoore mum kay wonaa ñande fannu. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ hoore makko. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ ɗemngal makko. Hay gooto wiyaaka woto yiɗ leñol makko. Ɗum alaa ɗo winndaa, te naatata e hakkille, deeƴataa ɗum, hakkille jaɓaani. Heddi noon ko won ko ittat ɗum, ittat ɗum koko wayi. Kadi Ɓiram Leñol, mbimi kadi on teddi As. Sabu so tawi yimɓe ne njooɗoo jolle baaɗe ni, jeewte ine njeewte, hay so ngonnoɗen ko waasaaɓe, men nattu waasaaɓe, ngonten woodaaɓe. Sabu haa hannde ko haaletee ko, ko woɗɓe nanaani tawo. Nde tawnoo ɗemngal lafjat kono ko hakkille nanata haala. Nofru feccere tan, nofru heɗoto. So ko noon nanata ko hakkille. Yitere fuccinto tan ne ndaara, kono yiyata ko hakkille. So neɗɗo woni e aduna, alaa ko yiyata sonaa ndaar nana. Alaa ko nanata sonaa ko ñuuɓana. Alaa ko heɓata sonaa o feccee geɗal, hay so ko geɗel o yiyee nda, on ko koɗo jamaanu wona. Mbele eɗen njaɓa, eɗen ngona hoɓɓe jamaanu? E so eɗen caloo, caloroɗen feere hakkille, banndiraaɓe, sabu Allah, sabu mon. Allah jaaraama. Mbimi. So tawnoo wonnoo ko chronologique tan, min mi wiya mi gañi. Mi wiino on, so on keɗiima Tijaan, so haani on, on nanat. Nde wonnoo haala ka ene waɗi daɗɗude. Mawɗo Yero waɗi ngorooji. Tijaan, heddiiɓe ɓe mani, Tijaan ari gunndi, aha, naate. Ina haɗa toɓo, ina danda e naange, ina reena jawdi. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe.